Hande welti de. Ga ceeram six dañta. A yiyan oɗo ka trian. An ga, woni ga, wona ɗum ga. Liɗi ga, min fuɗɗa toona, mi sukkirat ga. Joni, wira an jeyi liɗi o. An, tawta yimɓe joua utilisé mumen aɗa. Holɗum ni? La famille, ngaree mi walla mon e feere, ngoppon nde fijirde nde alaa ngartam. Tawa aɗa waawi fijde, aɗa gañoo heen haalis. Ɗum holno wonirta? Njahataa ko Google Chrome, mbaɗaa télécharger application 1xBet, so a parii mbaɗaa installer application o. Ɗoon noon aɗa waawi créer heen compte ma, tawa aɗa utilise code promo TOUP222. Oɗo code promo TOUP222, so a utilise ɗum aɗa jogii bonus 200%. Waɗde 1xBet, aɗa waawi tawde toon joueji keewɗi, gañoɗaa heen haalis. So a gañiima heen haalis, aɗa waawi retirde ɗum e Bankly walla Masrafy e ko nanndi heen. Waɗde eɗen mbaawi wiyde 1xBet ne woni disponible e nder leydi meɗen. Ay nde miijo waali ladde nde, miijo heɓaani poftinooɗo. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi ko e beltino. Koɗo kanga, so ina ara waynotaako. Koɗo keewɗo doole, dillini hannde ɓuriima doole. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa hoytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Alaa mi salaaki, kono mi waawaa rokkude ma ko geno fodaani. Sefanteno baagal ko ndiyam, heftota ko so geno fodaani. Giɗgol, giɗgol, giɗgol e caɗeele mum, garduɗi mum ngurnima ka fotaani. Ɓuriima doole fiima, fiimata waawa waytaade. Gilli piɗiima, tooke gilli kadi giɗo ɗaanaade. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Maria, fillito tew Maria. Maria, ka fondu kaŋŋe Mariama. Wa. Mon amour. A hannde a hiiray? Eyi. Sinon? Ça va. Ngorɗa? Ça va, ça va. Selli? Machallah. Tampere? Mi yiɗi kay tafa ngondu noon. Ɗo min ngonno min njaha hay, finalement, omo noddi kam, sohli kam. Yo, mi jottii e makko. Mais bizarrement, anndi, umma anndi ne laawi. Parce que ko mo woni jewtuɗo hakkunde mum. Yo, ari hannde mi ƴetti dépense mum. O dikki, alaa fof ko haalani, anndi kay mi faman ummu ka. O dikki no feewi. Ummu gooto? Ummu seeɗa ma. Ko wima? Affaire mo kalɗon o hannde, jewɗon ko hakkunde mum. Ko haali mo fof, ila Z. Compliqué mo dikki. Min jooni mi haaldete Ummu huunde, jooni Ummu arta mi haalan ma. Mi haaldaani. En tout cas, min mi wiyaani mo noon de. Kaaldanoomi Ummu ko secret. Kaaldanoomi Ummu, maa taw kanko kaaldumi e muuɗum haalata ko min e makko, parce que ko ɓinngel neenam. Mi haaldinaani mo parce que rutto e ma o haalan ma. Oh, bon, c'est pas grave. Mi faami moom tan. Min ko hoore am mi jaɓaani woɗɗinde haala ka, mi faami moom tan. Non, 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 non. Alaa faami ma. Alaa faami ma. Min ɗum ɗo, ça ne marche pas avec moi. Ɗum ko firtata. Wadde Ummu wadde kon ko firti min kala ko kaalanmi o yahata mo haaltoya. Non, ma taw kaalanɗaa mo ko ka sehil mo, ka ɓiyum mo, ko kaalanɗaa mo muusi mo, o noddi kam, o haalda heen ɗum. Mais min faami moom, min ɗum waɗaani kam problème ka. Alaa faami mo, aan e hoore ma, ma sikku kala ko woni ɗo e nder suudu walla kala ko ñalli e galle o ko gonka kaalanmi. Mais babe, c'est comment? Ça va. Yo. Hol ɓuri ni welde? Ouais. C'est vraiment cool, quoi. Mais mi cikkanno ko arta ga. Pourquoi ma a yiyan mbeɗa dogno ma hay peut-être mi addani. Mi joɗɗami ni joni joni jippimi quoi. Wallahi mi jippi rek, mi fadam nodduma, comme ça emin yidiri tout. Jaɓata noon. Ɗon samminemi. Yaaf. Eh? Bon. Mais sinon. Weltim seeɗa kam. Ça va. Ha ka tranquille. Ba depuis resto en jiidira? Ay, wallahi depuis lo en jiidirani. An. Min mi haalta ga. Déjà mi wowi ma. E kadi aɗa mi haalan mbeɗa haalta. Wiide kam mbeɗa Kañum a faama tan, comme je t'avais dit la fois passée, temps o woodani en plus, tu vois. Donc ɗum ɗon tan wona haydara goɗɗum. Mais ça va? Ça va. On a ardeji kam. Ça va. Et la famille. Ça va, kam fof teddi. Ɗum haala ɗum. En tout cas, mi weltiniima ko nodduɗaa kam ko, mbiɗa yeewi min njaltu, mi weltiniima no feewi. On est ensemble. E aussi kadi, dal, kadi kadi anndi ene yaha, ene ɓeydo e nawde ɗum yeeso tan, yo yimɓe ngon heen. Min, je me dis que c'est une opportunité anndudema quoi. Anndani mo rokkata haali ka. Neɗɗo hoto ƴeewa moƴƴo, huccitto en waɗde. Eh? Ay, mara ɗum mbattan waɗde. Non. Non. Min, je me dis que c'est une opportunité anndudemo, c'est rien, puisque depuis min njiidiri haa faade hannde, tu vois, je me sens que mi wonti neɗɗo goɗɗo quoi. Wallahi. Parce que j'avais pas ces pensées là, kadi. Aɗa anndi hay so mi haalnani, min kaaldi ɗum ko wona ko min kam mbeɗa anndi alaa ko majji, mi jarani haalande. Dega si. Mais sinon, ça va. Hannde ko joganɗa kam? Jogan ma. Jogan ma sina weli. Salamu aleykum. Mi ɓoyti. A faami, mbeɗa anndi a nanngi ɗum ko ma. Ummu ko ɓiy yumma. A faami? So yii haa ɗum noddan min omo duka, c'est parce que won to tolniɗaa e makko. Te Ummu kala to tolniɗaa e makko, min to tolnimi ma ɗo ɓuri. To tolniɗaa e ɗo kadi ɓuri. A faami? Donc huunde paamatirta tan. Min mi alaa problème. En tout cas, ko kalanmi min e makko. Non, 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 ɗum wota ɗum haqqille ma. Min e makko ɗum. Déjà, min Ummu ka o betti kam sah. Min o betti kam ni. Non, fotaani bettude mo. Aɗa sohla mo jewtida tan, a yewtide mo gasi. Eyo, kañum o jogii droit haalde en, o noddi kam haalen, aan e Ummu fof ko gootum. En tout cas, mi sikkiraani. A faami? Non, non, non. Ɗum ga, waɗ ɗum problème ga. A faami? C'est l'essentiel. Ɗum accu ɗum ɓerɗe. Mais est-ce que kalanta mum ñam fof ko haaltoyta ni? Non, non, non. Woto miijiɗ affaire uji. Non, ko woto miijiɗ affaire uji. Jooni min mi yaha mi dugde e mbedda. Mi ara ɗo, aɗa tikkani. Min mi tikkana, aɗa tikka. Ɗum mi wawa tikkani. Normalement mi wawa tikkani. On essaye ɗum, on essaye ɗum ga. Marche. So mi ndaari noon tan mi waɗi kam. Gasi waɗi. Ko hoore ma tan. Soyno ma e hooram, a bibti an yidde ma ɗo foolam. Alaa ka jaranaani yidde ma, alaa mo bondu maami. Alaa mo ndenduɗaami, korsa ma alaa ko jaranaani. Assalamu aleykum. Toi, toi quoi? Ouais. Toi quoi? Je peux voir le poste. Voilà. Poste. Mais ho, mais ho, mais ho. Mais ho! Firti. Mi anndaa ko firti. Hey, silence, silence. Hey, boss ma nan ɗo? Voilà, hey, attends. Attends. Ah, bon, vas-y, bon. Hey, ah, hang on. Pourquoi c'est comme ça? Hey! T'as pas le droit. Toi, sors. Hey. Est-ce que ça va? Oh, c'est la vie. Hey! Voilà, non, ça va? C'est quoi ça? Non, mi faamaani, mbeɗa ɓennoyi kam, est-ce que C'est bon, c'est bon. Pas connu, c'est pas, c'est juste. Vous voulez quoi? Je veux voir le boss. Si c'est possible. Attendez. Won problème? Ah. Ça fait une fois. Mboɗo yima ɗo aɗa waɗi e damal ngal. Et aussi ça suffit. Jooɗo, jooɗo so mboɗo adda ma. Min kema e damal ngal ko kala garɗo ɓenndina ɗum e secrétaire. A alaa droit ɗo dugdude hay gooto. bureau woni ɗo. Heɗomi, so mbaɗa haala heɗo. A faami? À partir de hannde, hoto mi yii aɗa wadda ɗo e neɗɗo. Est-ce que a faami? Prochainement ko min e ma. Est-ce que a nani kam? Toi, eh? Est-ce que a nani kam mbimi? A nani kam walla a nanay? Mi nanma on, on nanma. A nani kam? Mi nanma on. Eyi, wiyam eyi. Hono, hono? A nani kam, wiyam eyi. Mi nanma on, on nanma. A nani kam? T'as bien compris ko kalmi ko? A faami? Wiyam eyi. Hono? Wiyam eyi. Wiyam eyi. Non, inquiète, inquiète. Ça va? Ça va bien? Ça va, je vais bien, alhamdulillah. Sinon, ko seydi. Mawɗo, machallah. Bismillah. Merci, hein. Ça va? Seydi. Machallah. Ok. Et félicitations pour le prochainement et tout, hein. Ah, c'est normal parce que liggotoɗo. Ça va, seydi? Machallah. Waɗata affaire? Machallah, alhamdulillah. Bon, ko jam tan boso ɗon ɗo? Si, si, omon ɗo kay. Eyi, mbe sohla parce que mi ari ɗo deux fois. Jooni noon, siftor mi ari ɗo mbiɗa ko jaltu ko jaaɗi. Eyi, no woodi, no woodi. Omon ɗo en. Après, fadmi ƴeewi ko siftan mi ara. Ok. Mbiyeɗa? Amadou. Amadou. Ok. Monsieur Amadou, on va ɓennude. Merci. Omon ndera. Merci, hein. Ngadda dérangement. Assalamu alaikum. Maymun miñam. Maymun, an kam to woni? Mi Maymun mo nganndunooma to woni? Enen njaadanno, enen pijjanno, enen nanndanno comci. Mi watta huunde to Maymuna anndaa. Maymuna watta huunde min ko mi anndaa. Aan hay de saɗa yaha douche min mi tinat. Mais aan ko woni? Aan salon ko en certata. Nder galle haala mum haalaa. Min so mi ndaari mama tan a moosat. Mais jooni elle so mi ƴeewi mama comme ƴettude paaka mbeɗa waɗe ɓernde ma min mi ronki famde ɗum. Hay jeere saɗa duggoya mbiyata kam ko mi force mi yaade ma sona mi wima ko mi liggoytoɗo. Mais aan jooni ko woni? A changeri kam de. Noon la wiyama Mariam. An annda ko woni? Jooni hay innam kadi a yejjiti. A annda ko woni, a annda ko mbaɗɗa. Mariam, ay min yimmi tan kalna ham tan, hol tan ko noddirɗa ham tan ɓuri. Min ko noddirtoma? Pour namdade min ko mbanmami walla pour ka mbeɗa change walla mbeɗa wayni. An a annda ɗum? Eyi, ko ɗum noddirtoma. Ay min no mbanomi ni, ko noon tan mbanomi, mi meeɗa change ude ka. Min ko ni Allah windiri kam. A faami? Geɗel ɗimmel ngel, min kala ko weli nenam ene weli kam. Ga. A faami? An noon mi noddatama e nenam ka, woni ko gona gotum ni. Ɗum noon min fitti kala ko welatamo, min ɗum woni ko mbaɗen. Ndogam koye eymo, ndogam koye ala mo. Kadi hande sa yimi wonko mbaɗanmi tan ko à cause, parce que kanko addi kam e aduna he. Donc min mbawmi tan ko wondude e makko noon. Min noon mo considéra nenam walla mo respecta nenam ga walla hol affaire seetnaga ga. On ga, on ga o, so mi tawii mbiɗa wawi ƴettude inde tan wonde ha sey mo fowɗom no, mi watta ko mi wiya ɗum ko ɓuri ɗum bonde. Maymuna. Heɗim ɗo mi haalan ma. An ko an ƴewto hoore ma. Wona min, wona nenam. Firti ko ƴewta hoore ma, bone koye ma woni. Minen haydara min cohlani. Min jiɗa haydara. Machallah, kala ko ponnoɗa wadde, aɗa waɗa. Minen kala ko min poti wadde, min mbaɗi. An Mariam. Tan yo nan maam tan mi nana goggo. Ɗum ko tiiɗi heen. Hol fuu holko mette ɗum ɗo Mariam? An ko an no muusi. Maymuna. An mata yejjiti ka debbo. An ka debbo. Ka deseteeɗo. Te min aɗa anndi kam. Min aɗa anndi kam no feewi. Neene ko yummen enen fof. O jibinaani ma an gooto. Min nenam to woni? Babam to woni? Min gila mbeɗa famɗi naatmi e galle mum. Min ko yumma nganndu-mi. Te ko an nganndu-mi, ko Amadou nganndu-mi. Hannde min sa changeri kam ngoɗo yeeso, min holko kaalata? Yo hoore ma. Miijo hoore ma aan ka debbo ka deseteeɗo. Te min hannde situation hannde ni no ngonmin ni. Min mbeɗa yeewa. Mbeɗa yeewa no feewi, enen ngondanno H24 enen ngondanno. Mais jooni mi faamaani. Mbiɗa yeewa. Esiraaɗo bonɗo ko yaalo mawna. Adde nen nafinde Allah tuma. Hay fofde mi ronku. Mi forsat. Hollan ɗo affaire seerenaagal. Nani, holko mbimi on, holko mbanmi on, ka sehilam, mi yeewam. Mi yewtam. Mbeɗa mi heɓi, miija e mi ko ɗo tan gona, ɗum ɗon mi ɗo tan gona mi galle he. Yo ƴeew ɓiyi ma yewrum, so jibini mo dañi jawɗo o, mi wonani ɗon mbiɗa yewruma. Maymuna. Bisimilla, mi ɓooyi arde ɗo, mataw hannde Allah hoddiri jiidugal men. Bon, kam garmi gila liggey. Mi yii entreprise o, e ça m'intéresse, a faami. Puis pourquoi pas mi ara mi tente chance am. En même temps que mi soutien la famille, e kam min kadi, nganndanɗaa hoore ma tampude ngurdam ɗum seeɗa. Mi waɗi pas mal de dépôt, a faami. Bon, ɓe yinno comme ko aan ka jeune comme jeune, ma essaye famde mi ko kaalen ko, mbaawa wallude mi heen. So welaama kadi mbiɗa jogii ɗo quelques dossiers mo ngaddanmi. Visita ɗum seeɗa. En même temps kadi mi waɗi marketing et communication. C'est important tout ça. Bon, vraiment, vraiment, je comprends ta situation en ce moment-là. Puis c'est dur, tu vois. Mais aussi, c'est beaucoup, chacun vraiment, j'aurais dû faire quelque chose pour moi. Parce que c'est pas normal en tant qu'on est soutien de famille, jooɗo tel instant, on est chômage, c'est pas juste. Tu vois. Mais à ce moment-là, vraiment, je suis désolé parce que entreprise on wayni. Tu vois. Donc, série, en plus, il n'y a pas un poste vide, mais là, il va y avoir neɗɗo goɗɗo, tu vois. Mais il n'y a pas de problème, genre, oɗo dossier min, d'ici peu de temps, mi consulte ɗum. Donc, vu que so waɗi espace goɗɗo, ngannduɗaa vraiment que ene foti waɗde neɗɗo, je vais t'appeler. Inchallah. Parce que là, vraiment, tu vois, j'aime bien t'aider parce que là, ko an ngarɗa ni, et puis d'après ko Allah ɗo ko, c'est pas un bon moment, c'est pas un bon signe quand tu jooɗo sans rien faire. Donc, il n'y a pas de problème. Ma mi consulte oɗo dossier. Mais je te garantis rien. Parce que ici, machallah, waɗi ɓen liggo. Et puis, c'est pas très facile tan neɗɗo mo démissionne walla neɗɗo mo yaha. Parce que yimɓe liggo. Mais en t'en fais pas. Ma mbaɗ ko mbawmi heen ko, a heddo kadi e geɗe Allah, inchallah. Yo Allah yombir, inchallah. Mi weltiima e haala ma. Non, alaa merci caɗeele. Kadi e temps ma mo bonni mo. Non, alaa, a bonnanta am. Merci beaucoup. A bonnanta am quoi. Yo Allah yombir, inchallah. Ok. On dossier wa gartu ɗum ɗon. Numéro on fof ne heen. Inchallah. H24 ko actif. Y a pas de problème. On consulte après. Ok, mon frère. Ok, jaafoɗaa doucement noon. Non, alaa problème. Ok, merci. Yo Allah yombir. Ok. Salminam kadi. Voilà, inchallah. Vraiment, ça, c'est pas. Mais bon. Inchallah, so heɓan ɗo rek aussi, ma addu ko mbonmi ko, mais j'aime bien wallude o neɗɗo quoi. Parce que fotaani wonde aɗa woni certaines responsabilités ji, et puis, ah, vraiment. Wallahi ko jibinnomaami ko, mi juumaani. Ko toŋnuɗaa ɗo toni ko, aɗa toŋni hinere ko. Yo, ille yasinde. Ɗum ko woni? Oui. Ko d'accord. No foti waɗi cari? Nehe. No foti waɗi birum lefi? Nehe. Ay ɗum ɗo, kala nde pinmi subaka, mami holle ɗum. Wonno ko ni jinmi mbaya, ko ni jinmi mbaɗa, ko ɗum donkimi e ma. Ene. Haa mbiya kam nana. Jinmi ko cukkoɗa no gaɗa jawgel. Ɓur wiyam nene. Aan ka sukuña. Jamma hanki kaɗɗami ko ɗaanaade. Ene. Bone yoni tan a jibinaani. Bone yoni a hefti kam, a heftani kam. Kono nduttoɗa. Jamma, jiimami ko jamma, aɗa are am. Jibin. Ngoppa no mbaɗa ni. Ay ngal ɗo catal. Kala subaka, kala ko ni woynuma e aduna ma, ko ɗum mbaɗanmi aduna ma. Nene, min ko mi ɓiye. Bi mo wiyam nen. Min ko mi ɓiye nen. Kala nde pinmi, kala ko ngannduɗaa ne huɓɓina ɓernde ma, min ma mi yaha heen. Bonande fof ma mi fawe. Aɗa ko njiɗmi, njalta o galle. Aan mata hersata, mata ala gacce, mata yirata, mati aan ala ko musan ma. Ñande fof mboɗo ƴetta peɗeli mboɗo nanna e ma. Mbiɗi takkuma. Ala ko mi waɗani ma e aduna. Aɗa siñi aan, mata ko ɓiyam tan woni gorko. Mata ko min tan gooto jibini gorko. Ko mbaɗa ɗon no cofel nanna ngel e ndiyam. Ko mbaɗɗa ɗon gite ma no gite tenkere. Min, alaa ko mbawɗa waɗde e aduna, haa aduna o firto, mbaɗa ko weli kam e aduna. Aan mi yiɗaama. Ey, nene. Nene, subhanallah. Abu, yen min a limti kam. Ay, monsieur Besel. Ah, walla so neɗɗo wondini e cardiaque, ma ettana. Hati awa, monsieur Besel. Monsieur Besel. Et puis, an heɗo mi haalan ma. Ay, nani panum ke ma. So wona monsieur Ba hande, panum ke ma. An o boni ko woni, an ka simple gardien. An heddo place ma. Ah, mi jeeya Gambie, mi Mauritanie, mi jeeya Mauritanie. Mi wiyani Gambie. Mi jeeya Mauritanie, mi wona Gambien. Mi jeeya Mauritanie. Min de, min kom naƴ. Mara mbaɗen Ba, mara mbaɗen Ba. Min ni liggay ɗo. O ara liggoɗo. Ala, ala. An ko wondi ma hen? Hono? An ko wondi ma so liggoɗo, ɗo liggoɗo, min foti ƴewde ɗum, mais wona an. Mara mbaɗen Ba, mara mbaɗen Ba, mi welsima. Mara mbaɗen Ba, mara mbaɗen Ba, mara mbaɗen Ba, surtout comment? An joni woni problème ma. An kala kala fof jiɗɗa addu ɗum ɗo problème. He. Ah, problème. Min mbawmi yiɗen. Ay ko mbatta ɗo ko. Dartina ɗum joni joni ha laaɓa, ha laaɓa, ha laaɓa. Amma ɗum ala. Ƴeewoya liggey bangge goɗɗo. Gasi, poftoɗa gongol. Mara mbaɗen Ba, ah, oh, monsieur, monsieur imbécile. Ah, min joni baba, ari. Naat, ah, sakko, sakko waɗi bom. Ah, siré. Bombo. Ah, jam bone. Ah, no. An bombo ko wawi ma. Abu, aɗa anndi mi haalande ma. Ay, min, ko mbatta ɗo fof, mi natti wawde supporter. Bon yoni tan e oɗo ordinateur mo jogui. Ah, bon yoni tan ko jogui mi ɗo ko. Mais an wawa O boni, abu, fof, fof. O boni. Shit, abu, suudu, suudu ya. Ah, o wona soro, fotana soro ba. Suudu sariya, suudu. Ah, o bagas, an, bono bagas. Ah, hersini walla? Mara mbaɗen Ba, hersini, ah, mara mbaɗen Ba. Oh, non, non, n'est pas sérieux. Mara mbaɗen Ba. Monsieur imbécile, oh, monsieur imbécile. Monsieur imbécile. O, wallahi, foti ƴewande hanki, o foti ummaade hankadi ne. Foti ummaade mo hankadi. Parce que ɗum c'est trop. Ko woni ko paho haamni. Ko an, mbeɗa haalnam ɗum, kanko mo faynam to. Ƴewtan bombo, addi ɗum ɗo en. O hikka so haanginani tan, ko jam. Nden min mi haɗi hooram ngam weltinde moɗon. Min mi woppi liggeyam ngam yidde weltinde moɗon. Hande hay to ngonmi ɗo, ala ko jimmi sona weltinde on. Te kadi joni Alpha o kam cukuñagu nen. An fo e yidde tannude nene. Sahantuma min. Subbo umma! E nen. Nen min mbeɗen tan asa ngaska. An aɗa ubba. Min ubbi ha tiɗɗi, min waɗi hen koyngal am denki. Nen hoto yejjit ko mbi. Min koye bellamma ma tan woni. Min kala ko jiɗɗa ko ɗum jimmi. Haalnam ko jiɗɗa mi waɗanma. Woto mema. Haalnam ko jiɗɗa mi waɗanma. An kiitaɗo, gaɓaro, gabtaro, jibdinaɗo e kiite, gila e pukorɗam, gila e pukorɗam garduɗa e kiite ma. Woto memam. Woto ɓaɗo memɗomi. Ah. Woto ɓaɗo memɗomi. Caɗele fof gadduɗa fof. Min kam Amadou Mo an ko ma hefti. Hankadi mi heɓi yaade e ma tan. Faami kam ko ɗum woni haala ma. Kala nde pinɗa. Kadi aɗa wiya nene ne. Aɗa andi nene ko sodere. O wona yumma. Koɗo kewɗo doole. Dillini ande ɓurima doole. Ɓurima doole fiima, fiimata wawa hoytade. Gilli piɗima to ke gilli kadi giɗo ɗanade. Maria, fiɗito dew Maria. Maria, kafundu kanye Mariama. Maria. Bonsoir, madame. Monsieur le PDG. Mon fils. Comment allez-vous? Ça va, madame. Aɗa selli? Aɗa selli. Machallah, alhamdulillah. Machallah. Aɗa woni galle o? Yo, inde ko si. Mais il faut mi renforce ɗum, hein. Renforce ɗum parce que, et surtout kadi ɗum no yi partenaire nangue. Mademoiselle Ba, s'il vous plaît, du café. Avec plaisir. Papi, an hannde to ari ɗo, sans noddude mi, ni rien, ni rien. Mi waɗi noon, parce que won ɗum ke ƴewre makko conseil, hannde ma ko waɗi ɗo tan, fof waɗi. E machallah, vraiment mi weltima, mi weltima no feewi, ko wano jiiɗi, mi yeeyami relation ngaji baɗɗi. Vraiment, vraiment, je te félicite, mon fils. Ouais. En tout cas, min, je fais de mon mieux. Merci. Merci, mademoiselle. Je vous en prie. Merci. Alors, finalement? Non, ɗe ko meilleur de café mum. Caggal ma, il y a beaucoup de choses qui ont changé, c'est génial. Machallah. En plus, mon nouveau partenaire, mbattunooma e Mamadou Dama, ɓe contacté noon. Ah, si, si, ɓe contacté kam ñanden, tu vois. Contacté kam ñanden, et puis nder heen ga min kaldi, machallah. Et puis min toujours mami poti hawrude ɗo en. Pour réunion goto général, kam fof ɓe ngara, min jooɗo, vérifier les choses au plus clair. Voilà, et j'aimerais bien kadi jour réunion, ça tu te représentes. Il y a pas de problème. Kanko an ɓuri kam expérience et tout ça. Donc, non, non, pas de problème. Min on côté, mon fils, je te fais entièrement confiance. Mi waɗon kadi hay manna on dossier goto min mbelno ɗo en, paraît que gadduno ɗo dossier mum, manna. Ah, voilà, voilà, voilà. La dame là, si ñanden dossier makko hay secrétaire o ñanden anni kam dossier bureau to en. Mi consulti dossier ɗi, machallah, c'est carré. C'est bien. L'essentiel, l'essentiel tan ɗigguɗo. L'essentiel min vraiment mbiɗa welti no feewi. Joguɗa ɗo, joguɗa tan ha tiiɗi. Inchallah. E kadi mi wino nani fof essayer de revoir ɗiɗoji document là et tout ça pour affaire uji. Bibliothèque o ni? Oui, moom vérifier. Bibliothèque o, il faut ko mbaɗon ɗum ɗo no feewi. Ko mbaɗon ɗum no feewi kadi, surtout affaire arɓe topic ɗum ɗon no feewi quoi. Inchallah, inchallah, ɗum watta problème. Andi kadi vraiment ɗum ndiɗi jippa. Ah oui, parfois andi liggeey o ga, parfois ne heewa, tu vois. E min, c'est raison pour laquelle ni cikkanum au début ngarɗa ɗo de, ko ɗum ɓeydi addudem ɗo ga. Ah, en plus, onon hannde leeli jippa. Oui, oui, hannde moom mi kiiri jippaade. Parce que ɗiɗo dernier temps uji, tu vois, affaire uji ne keewi seeɗa. Ne heewi des dossiers à consulter et tout ça. Mais bon, presque ga kamin gaynum ngarɗa custoɗa kamin range no bawa min jaa, tu vois. Donc, ok, donc l'essentiel, ko woni l'essentiel tan, les nouveaux partenaires mbimami. Je compte sur toi beaucoup de Il n'y a pas de problème, inchallah. Mbaɗen ɗum, inchallah. Mais hannde kadi oɗo jiɗ ka poɗɗo arde de. Non, ala problème. On some track. Ay nde miijo waali ladde nde, miijo heɓaani poftinooɗo. Ay nde ɓernde hiiri ladde nde, ɓernde hulaani hirdi koy beltino. Koɗo kanga, soynara waynotaako. Koɗo kewɗo doole, dillini hannde ɓurima doole. Ɓurima doole fiima, fiimata wawa hoytaade. Gilli piɗima, to ke gilli kadi giroɗanaade. Mariama.